Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande ngal ɗo alluwal noon ko hen mbawata andude ko janganeɗen ko nana ɗigga walla suwa ɗiggude ɗomaɗo. Ngal ɗo alluwal noon sa ƴeewi karfeje gonɗe hen ɗe ala toɓɓe, ay ɗo ko allif ala toɓɓere deel heemowɗo woow ha tongu peccuɗo ko joyi ngoni ɗo, ay ɗo ko tiiginte, ay ɗo ko allif e tiiginte gonɗo yaltani allif o. Ɗo ɗa koyngal keef lamara mimarak, ɗo soareede peccuɗo ayna baalide peccuɗo ara sinara. Nde ka faami goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo sappo e goo sappo e ɗiɗi sappo e tati. Nden noon a faami ko sappo e tati harfeere woni ko toɓɓata ko, sa namdoyama ɗum taw annatama. Oɗo woni o woni o, wadde ɗum ɗo limaka hen, ɗo limata goo ɗiɗi tati nayi joyi, goo ɗiɗi tati nayi, goo ɗiɗi tati nayi, wadda faami joyi nani nayi nani woni jeenayi sappo e tati. Allif tan woodi toɓɓani deel, toɓɓani heemowɗo, toɓɓani on ha mawɗo noon koɗɗo keɓata ta saqiru kay ha saqiru nani toɓɓa dow wonta ta saqiru ay toɓɓa. Ko enen ko toɓɓo haaji umminen ha mawɗo woow ha tongu peccuɗo. Tiiginte woni allif, oɗo woni o e o ndendi ɗo, o gooto allif, o gooto tiiginte, o e o ndendi ɗo wiya allif nder hen ya tiiginte. Deel heemowɗo woow ha tongu peccuɗo ɗa koyngal keef lamara mimarak, saarede peccuɗo ayna baali peccuɗo ara sinara. On paami de jahata ko dental diine tv, mbaɗa toon abonné ma, kala ko wonno toon ko a tawaka nan toon moftani ma. Nde wonno heɓa en namde to en ko ɓenni ko ɗum saabi mbaɗirɗen dani hankadi kala ko mbaɗɗen mofta ɗum toon. Nden kala ko jangina wedde, kala ko jangina wedde, ɓeɗo gara janga gayina kadi woɓɓe kadi gara ñaago kadi mbaɗane gila 2016 faade joni en jaltani ngoɗo limto e ngoɗo hijjo. Ko waɗi ɗum? Dental diine 1 wonno ɓen keɓla gayni, dental diine deene ari ñaagi heɓla gayni, dental diine 3 ari ñaagi heɓla gayni, dental diine 4 ari ñaagi heɓla gayni, dental diine 5 ari ñaagi heɓla gasi. Hankadi noon en tonga ɗum ɗo henne. Ngal ɗo alluwal gootal gandirta alkule ɗe ganduɗa toɓɓani ɗe ko ɗe sappo e tati tan. Allif deel heemowɗo woow ha tongu peccuɗo ɗa koyngal keef lamara mimarak, saarede peccuɗo ayna baali peccuɗo ara sinara gasi. Ɗum ɗo noon ko woni ɗon ko bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ɗone woni ɗon alhamdulillahi rabbil alamin allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Nde wonno en tongiɗo henne karfeje ɗe ganduɗa ɗe ngala toɓɓe ɗe, wadde jahata ko dental diine tv
kaka majjirma tawa dum ton, tawa dum ton. A wala nodda en 00221717906 1481. Mbaɗa Yaya, mbaɗa Li, jiya WhatsApp men ngara caggirte caggirɗa a saggani noon ko ɗum jiɗa. Alhamdulillah rabbil alamin. Alluwal ma nan ɗon, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañirɗa jannga ɗigga, a tonganama ɗum, kadi a ɓalinama ɗum ko jangde mawnde woni ɗo, kono mo anda anda, a ñobbanama ɗum ha ñobbima, ƴettu ñobbere ma ñobboya jannga ɗigga, a hoolaki hoore ma ƴeew camorɗoma, ɗakkoɗa sara makko walluma walluma jiya lawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren. Ko musidɗo mon giɗe mon saabu Allah Yaya Li, kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.